Duɗe Pulaar ɗe goomu jaŋde Madina Gunaas njowi golle e o talaata 11 lewru ndu e nder leegal Misira ngam heblanaade ndeen juulde taaske hikka. Ɗum waɗi ko e taweede keewal timmungal, kamɓe ɓeen janngooɓe ko heewi heɓaama waɗeede e ndee jonnde. Faandaare nde yettiima 200%. Addani mi hoolaade haalde ɗum noon, ko halfinaaɓe njuɓɓudi ɓe jaati ngadi wiyde faandaare nde yettiima. Sabu nganndirta faandaare nde yettiima, kono Allah addiri Ceerno Jalal ni, e nde o yetti nde, sahaa mo yetti o, e ɗo o hawri e golle he ɗo, e yeewtere nde o yeewtani en nde, ɗum tan ene wallu ma faamde wonde faandaare jogiɗen e ñalawma he yettiima. Sabu ene jeyaa ko njiɗnoɗen e ñalawma he, ñalawma o waɗa kawridinal. Allah waɗani en ɗum. Ɗum hawri ko e timmugol hitaande nde Fondation Ceerno Wolle Njaay duysatnoo goomu jaŋde. Ɗum rokki ɓe fartaŋŋe waɗde ciimtol ɗum ko heɓi golleede. Ceerno Jalaluddine Ba heɓiino tawtoreede timmoode golle ɗe. O yooɗni ngal ballal Fondation Ceerno Wolle Njaay e nder ndee hitaande. Caggal ɗum o ɗaɓɓi nde ɓeen ndarotoo e jokkude wallude jaŋde nde. Fondation so ko Allah, en njogii e maɓɓe yaakaare mawnde no feewi, no feewi, no feewi, to bannge jaŋde nde surtout. E jiggol maɓɓe kam, ɗo e wuro he, haa caggal wuro ngo, ɗo haa nder leydi he, haa caggal leydi ndi fof. Mbiɗen ko yo Allah nawru yeeso. Amiin. Kadi fodde jiɗɗen golle ko no holli, so pelti darnaade wallude jaŋde nde, ɓe mbaawde heen ko heewi. Te golle maɓɓe ngonaa sara e ko sohlaa ko. Ngati wonaa ɓe jannginooɓe tan cohli maɓɓe. E cohli manuel aji, e defte janngirɗe ɗe, ɓe mballa en defte ɗe no keɓori. Ɓe mbaɗen heen fodoore. Ɓe mballa en heblooji jannginooɓe ne kebliree haa ɓe mbaawa yettaade tolno. Taw so njannginii, ko sohlaa ko ne heɓoo heen. Sabu jaŋde nde, jaŋde ɓolde nde wondaani e needi, ene manki. Needi ɓolde nde wondaani e jaŋde, ene manki. Kono hay needi ndi alaa jaŋde ɓuri jaŋde alaa needi. Wadde ne sohli jannginooɓe tan kebla keblugol moƴƴol, taw joomum en so payi jannginde, en ne hoora heen renndo ngo. Ñalawma o suɗiraama reftooji e jime Pulaar. Goomu jaŋde ina sumbani ko heewi caggal juulde nde. Ɗemngal ko daaba, so ɗemngal ngal haalaama, leñol ngol taccat, so ngal yooliima, leñol ngol yooloto, so rawaandu wofaani muuraani, laaci mum yaɓɓee. So mbeewa ŋatii gujjo, ɗum dee ko gacce rawaandu, jeyi gacce winnde ko tawaaɗo, yo Allah danndu e jontaaɗo e haa goram goram.